Assalamu alaikum bandiraɓe jam wali e mon bueno di asattoɗo mi seguidores mangi ziar ñep gaay Amadou Ba rek Amadou Ba tan neɗɗo ko bandu lolu mo len rey neɗɗo ko bandu wala bandiraɓe kala sénégalais di sénégalais sa bandiraɓe ono fof mboɗo yiya on jahe ngotano e monsieur Amadou Ba bandiraɓe yo en kaltindiran gonga ɓeɗo ɓe koye parti woni bojo woni hay plan ɓe ngala hay projet ɓe gardani hay ndiga ko ɓe gaddi ala taw wana penaɗe bolle puyɗeya ɗum tan donc bandiraɓe enen fof jiɗɗo gañƴo a yi'ani e dow 10 ans ko Macky Sall waɗi ko ɓeeɗa tato ɓennuɓe ɓe fof mbattede ko gandanɗa hoorema ino ɓuuri duuɓi 50 kañƴe dow duuɓi 13 o liggi duubili ɓeen donc bandiraɓe fi continent men o surtout Sénégal mbaɗen développé o jii o projet bilan Macky Sall plan Sénégal émergent so o kontinama ma leydi men ndi waɗ développé ma neɗɗo fof wawa hebde ɗo dawi o nani monsieur Amadou Ba ko haali ko o wi manam ma sukaɓe dañ golle ko président jeunesse donc bandiraɓe ɗum firtani simbo laamima han ono fof keɓol ligge yo laaɓ kadi par exemple fi mbawa wadde ubikar o gadi min kala ko kalami ko leera nayi fi mbawa wadde ubikar min so pulo ardo mi jangani mi ala una carrera no tengo ni un titulo por lo menos yo tengo uno a faami wana onon mbiyeteɗi sukaɓe finoɓe jooɗo e beddaji jara atayaji mumen holko so a okkama an wawi liggade e bureau hombo posto mbawɗo ngal meccal mbawɗo donc wana onon mbo haaldata yo hunde kadi laaɓi ko janguɓe ino jogui carrière ji maɓɓe waɓɓe carrière ji maɓɓe jogui diplôme ji maɓɓe ɓe keɓano sensé ƴeftede golle ɓen ma dañ golle yo on paam kadi enen fof e mbawa wonde président e mbawa wonde ministre ji e mbawa wonde conseil ji e mbawa wonde député ji neɗɗo fof to Allah feccimo ɓeɗo ma gona aynaɓe woɓɓe ko remoɓe woɓɓe ko waɗoɓe commerce enen pi kadi e mbawa liggade e bureau ji ɗum yo on paam ɗum onon kadi donc ko jimmi on ta yide jahe gotano e oɗo monsieur Amadou Ba solution o ko o projet monsieur Macky Sall o continent leydi men ndi waɗa développé on jii onon yimɓe gandanɗa hoorema ɓe on gumani neɗɗo o waɗa ni so weeti a dawani a hindaki mbi'a neɗɗo ho ɗaminoɗa goɗɗo addanammani sakko sahel kaalen bandiraɓe pade ɗum anani pade ɗum jahe gotano e monsieur Amadou Ba ko ɓe woni ko jiɗi wallude leydi ndi jiɗi wallude yimɓe Sénégal naɓe leydi men ndi waɗa développé ko e jungo ɓeɗo plan maɓɓe o donc jahe gotane monsieur Amadou Ba ɗum woni gonga neɗɗo o foti andude taw wana a liggi ko ligge tan gokkatama ligge tan guittata basal maga hay neɗɗo ittata basal maga so wona ligge te enen africain ji hande il est temps onon yiyaɓe ko janguɓe ɓe yimɓe ɓe daro kollira aduna o ho enen kadi enen mbawi yaltude e oɗo pauvresa surtout joni pétrole et gaz ino woodi bandiraɓe gotane monsieur Amadou Ba plan maɓɓe o ino moƴƴi leydi si ino waɗa développé ko ma jokka on ɗon plan ngol ɗo lawol ngol ɓe jokki ngol addata leydi ino waɗa développé vraiment mine ñaagui on
onon ɓiɓɓe fulɓe ɓe surtout nan bandiraɓe gorhane ono monsieur Amadou Ba gorhane monsieur Amadou Ba no bandiraɓe miɗo waɗi confiance e mon vraiment ko wona yi deuxiéme tour ko premier tour on jiide karabaji woɓɓe ɗin ɗo soyde ɓiɗɗaji so pullo no ɓurni ɓe mbolo donc toujours no mbiyanoɓe ɗum ɗo bo ala ɗum lamta ko Sénégal ko ma tawa cerveau ma o ino moƴƴi Amadou Ba jogui gandal ngal boye janggi boye faame projet o donc fof gorhane monsieur Amadou Ba no bandiraɓe on calminama